Kali doyan tuh? Ayang balam ko mas. Ayang berhabi padam, jadi pengen gombet. Enggak nam dinai. Ona hal na nene ma haidara. Ebate holu. Diom ko churaha. Sutur kam sono be yibe dum. Bila fammi ligonta dum hoore ma. Bela mangu ma wawa yoy. Hayna den sura bandum de. Tar ko jibbe sura do. Pourtant. Wana welsi dali tagi ko hebi ham de. Ko hoddir Allah. Al andi ko mbadda ko. Ene musikam ha yes Allah. Ala tan ko mbawmi. Mbir andi ni metti ko gonga. Mais sa dari ko goppumi ko fof. Oppude fami mun fof. Sehila mun liggéeyam fof njewgam. Mais aram jolol ma do mbir muñal ma. Ar foti famde. Konko? Entre. Binte jawaj. Na ma waleja. Waleja. Modum ni. Konko dando. Jatta. Modum ni.
Modou ni jam tan jam tan ni mi sohlunoma de bisimilla kalide laa ɗo de eyyi kalide mi sohlani kalide an cohli mi arga beɗen ɗo fanma e Sall eyyi mboɗo mi ara joni kalide walanode kalide susawatede joni so ɓeni ko mbiyam mo andi penda nenam tinno e nder suudu maɗa toppitoɗa joom kalle maɗa ko ɗum woni faala a wala jam yayi mawɗo alhamdulillah jam tan mawɗo jam tan eyyi an kam so kaalido ha ngal an kam ƴoƴam wudere ha joni mi yiiƴade wudere ila aduna fuɗɗi meeɗa yiiɗum e haala kaalido no wiya kam mi ƴetti wudere ma mi waɗi e ngus mi weddoyima geeji miɗi ɗum yi kalide noon wi ɗon do wi kam min nden no waɗata nde o tehinana men e ɗa on ɓamdani ala eyyi so ɗum ɗon yawti honno koye wajadema hankkadi a woni debbo desaɗo addama e kadi mi ala ɓiɗɗo debbo Amadou e kaalido tan goni ɓiɓɓam worɓe onon ɓe resaɓe addaɓe e galle ɓe ko onon goni ɓiɓɓam ɓe onon goni fofom onon goni yewtidiɓam onon goni haldiɓe jinmi ko ya tinno nena tinnoɗa no feewi dewgal ala belgal ala fof mbiyowo dewgalam ne weeɗi yo ha wiya min dewgalam ne weeɗi ala fof ɗum mbiyo an miya jinmi ko jaggondiron tinnodiron jiidon yumma e baba worɓe mon ɓe no ndewodiri miñiraɗo no woni andi ko miñiraɗo mawniraɗo no andi kañum woni mawniraɗo mi meeɗa sernude ɓe gila ɓe jibina haɗo ɓe poti ɗum noon annen an ari tawi miya rew Allah ndewa miya kanko wurma andude ko watte ɗo e ko ɗumine kala ko cohluɗa namdamo ko faate galle ɗum ɗo han mbimam koɗo garɗo wiide salamu aleykum kala ko jaggunoɗa woppu paya e koɗo o calmina ɗum bismoɗa ɗum dokka ɗum ndiyam yara yoɗa pija jalda e muɗum kono o woppude tan neɗɗo wiya salamu aleykum goto mum fof ɗum woni e ndessudu mum walla ne ƴeɓɓi télé mum walla no wona e whatsapp muɗum goppe ɗum ɗum jinmi ko jaggodiron tinnodiron kala biɗo salamu aleykum woni yeesam woni caggalam yo wayno mbeɗen ɗoni nani ɗum woni ko jinmi haala mi yiiɗa hay probléme goto nani muñonon worɓe mon nani kala mo muñani cuurki noon daña ha juuɗe nani kala mo muñani cuurki daña ha juuɗe ɗum tan woni komi mbasiri noon yo Allah waɗe dewgal he kam so barkini kadi yen tawe cuɓa hen ko moƴƴata ko ɗum tan woni ko mbiyanamani soɓe jogui ko mbatta aɗa wawi yaade mi nani haalama mais mbere eɗe jarno haala mi nani ko kalɗa ko o hawti hen hakkille no feewi inchallah ma ɓerde ma inchallah jarama alhamdulillah miya bele ko fama nyame kokoriko miya bele ko nyambele tolimen ko debe sumalo fama nyame miya bele sika wofe Afrika yo miya bele farafetna Afrika yo
miya bele firafinna afrika ye